yimɓe ndeni ni ha maayi ɗon so yo cukku gudde mon de yimɓe ndeni ni ha maayi ɗon so yo gudde mon cukku ndeni ni ha maayi yo neɗɗo ɓanni koni watte Alhaji Thierno Mamoudou Baro Mbour 55 Allah yaltini mana fittanu ndu adi no nawi ɗum bardak ɓandu ndu hedde aduna he Mansour Baro ne ara duuɓi 73 galle Alhaji Malik galle Cheikh Oumar galle nelaɗo Allah rendi ɓe mbi Mansour min mbaɗima khalifa mana an lamti woy mi jaɓi on yarama yo ya woni balɗe on nodditi mawɓe e garti oy baba ne joguino defte ne joguino tomci ene joguino galleji ene joguino hunde kaalis min pecci debbo heeɓi gueɗal mum gorko heeɓi gueɗal mum cukalel heeɓi gueɗal mum mawɗo heeɓi gueɗal mum wonko babam joguino noon jeyano ko joguino ko ko luɓal koye Allah umino ndaw totat ɗum neɗɗo ndemmi tawa omo andi komi afu makko kono tottanimi wonmo tottuno o tottuno ko Alhaji Mamadou Sadio mi habbima mi wofiɗo khalifagal ngal o weddi ladde o koye Madina Gounass omo ƴooga omo teena omo una omo weddo mbaala omo sappo omo teenoya hunde fof waɗa duuɓi sappo o meeɗa wadde kumne hoore o meeɗa ɓornade faɗo hay lawol gotol Alhaji Mamadou Sadio noddimo yimo holko jiɗɗa oye mboɗini duwanoɗami yomi won khalifa ma an mi lomtoma duwanoɗa Amadou Tidiane afuma o yo lomto babam o wi ɗum koko daña ɗum jaabama gassi o wima aɗa andi ko heddi hakkude men o mi anda ko heddi o heddi hakkude men somi maayi pewna kabram ndi ha pewa e yimɓeɓe birdata wirdu Tidiane ɗo jonnanami ɗon ha yooɗa ko bamma adduno ko desnal wonno mi tottitima tetti a loppiti sa yiɗi wiyede khalifa wodat ko mbaɗɗa si tu veux être quelque chose il faut travailler il y a toujours des respetteurs dans le monde ce qu'il dit le poète, ce qu'il dit le poète français, il y a toujours des respetteurs dans le monde. Ceux qui travaillent, ils respectent parce qu'ils travaillent trop. Ceux qui ne travaillent pas, ils respectent parce qu'ils n'ont pas de bleu. Yimɓe ɓe ngoni koye 20e siècle, yimɓe ɓe ngoni koye 20e siècle, ɓiɓɓe maccuɓe ngoni ingénieur uji, ɓiɓɓe miskineɓe Allah ngoni docteur en droit, ɓiɓɓe maccuɓe alfaɓe ngoni mana ha joni hafidu Qur'an en rokkaɓe lijja ɗum kayitaji en ngoni alfaji ngoni tafsir ngoni mukaddameɓe yimɓe siwli si jaari yeeso ñande fo tan won tumpiloɗo gotel woni wonno suuri tan babam wi tanam wi on mbari yimɓe mbiyamin Allah wi on tammini yimɓe mbiya yimɓe Allah wi aɗa haalda yimɓeɓe bama wona Allah wiyete wi Allah wi ko Allah tagui yimɓe aɗa haalda julɓeɓe bama wona nelaɗo Allah wiyete wi nelaɗo Allah wi ko nelaɗo Allah wino ko gasani aɗa haalda joom courtage en ɓe bamma wona Cheikh Tidiane wi Cheikh Tidiane wi kono ñande fof jooɗade baba wi tanam wi aɗa daara martaba walla ko mbaɗɗa e poche ma ko woni to won ko bamma wima yahalno yumma a wari min ono mbari min won fof on ko bamu wi ɗum o mbari yimɓe won fof on ko bamu wi ɗum won fof on ko bamu wi ɗum moni fof on ko bamum haalan ɗum toon ko bamma haalanma aɗa yiɗi safa ya haalnoye nenema walla kalna mawni walla miñe moni fof on ko bamum haalan ɗum kono babam wi so bamma wi faccude mon ko wonjimin hen yimɓe ne goni e 20e siècle yimɓe fof ina pini ɗanino fof pini hangano fof ƴoƴi bonnoɗo fof moƴƴitini yimɓe janggi Qur'an janggi faraji janggi angale mbawi mahi galleji siwli si gaare wuuro jooɗima oɗon jangde Allah nde on kalanta yimɓe nana on pittanta yimɓe ko yeyete ko on ganda kono ala joguiɗo sirriyel fof ma mooƴa domi ñaama walla mana moƴƴi ñaama babam ko bamma woppitma ko a wawa hen hay hunde dañde hay wutte hay goto noon wawa dañde wutte so wona yaye almudo bamum hay hunde on mbawa dañde hay dara zéro on mbari min babiraɓe mon mbiyamin Allah wi mon fof ko bamum haalan ɗum kalne yimɓeɓe yimɓe tambi jamma leylatul qadri en koori hande balɗe nogase jeegom jofi hande jeeɗiɗi c'est très facile comme bonjour yimɓe ɓe kalane nana e ɗemgal Pulaar nana faama gasi wolof en ne jogui haalnoɓe ɗumen yo kalan ɗumen eɓone woma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmi hay goto annabi goto mi nelani so wona e ɗemgal ɓe nandita ɓe an ka haal Pulaar haalde yimɓe Pulaar eɓone jangde Pulaar kaale Pulaar on mbari min ɗo jooɗon fof nena hay goto won jeeta ceerno wolof jooɗo ɗo ina wiya wonde manani wahlen tuhlol on nannata ɗum ala kara onon mbari yimɓe so noddine jamaji moon joglen waaj onon goni hal
noddi noon e jamaaji mon oɗon goni haalpulaar en jogleen waaj bi jotna jogleen waaj bi jotna ñewlen julli bi jotna aɗa woni haalpulaar ɓi haalpulaar hay wolof ma laɓani onon mbaɗa yimɓe hono pulaar yaɗat dow hono pulaar yaɗat dow hono pulaar wuurɗata faaɗi en maaji faaɗi en yaɓɓede ɓi haalpulaar noddina e jama ñewlen julli hay wolof ma moƴƴat julli bi jotna ñewlen aɗa ko wondima julli jotna a waawi ne ngaren juulen e ɓooɓi ngaren juulen ko noon bamma wiyanno ko noon tati ɓi ngaren juulen gaɗa ko ari maɗani o faalaga wondima hen on ballani pulaar on ballani ɗemgal pulaar on ballani pulaar on ballani fuuta ɗo ko kawer on mbaɗani mon bannode ɗo ko kawer en dañi ɗo galleji e duwaw mawɓe en goni ɗo député e duwaw mawɓe en goni ɗo ministre e duwaw mawɓe en goni ɗo mawɗo comité e duwaw mawɓe en goni ɗo éliman jama e duwaw mawɓe en goni ɗo éliman juma e duwaw mawɓe en goni ɗo mawɗo dayira e duwaw mawɓe premiére wuuro haal pulaar en fuuta ko fanayi haaɗi ko demmankani ɗo mbeɗo namdori on Allah on jiiɗo éliman jama jetten ndoyi kale on jii nden de cekkano ɗum ñalawma goto nden fiya ha fokkuno ɗum éliman jama ndoyini toon walla ngom walla juum kale mbelen toon on gandi ka onon goni premiére assistant en dañi ɗum cuuɗi meɗen en pandini hen gayni garon ɗo joglen waaji ñewlen julli bi jonna e ɓan wi waftu yoni a wawi ɗe gaare juuɗe a wawi ɗe umme jaare jargol yonti ko noon fuuɗe wiyata kono oɗon mbaɗa pulaar oɗon mbaɗa ɗemgal pulaar oɗon mbaɗa koye mon oɗon mbaɗa jimago on oɗon mbaɗa neɗɗago mon kono ko wutoon wolof e bot kaade pulaar koɗa alaji malik jeeya mo wolo fo dukatane maayo o yummum diaw fete bamum diaw suymo Podor Fuutatooro Sirim Bamba yummum diaw gollere bamum diaw gamaji Podor Fuutatooro Alhaji Abdoulaye Niass Kaolack yummol bamum fo ñanga eddi département Podor Fuutatooro bisimillahi hande timɗo alma meɗo e Sénégal fof ha laaɓi haawi ceel ko Alaji Mawdo Sylla so noddiɓe noto jibiɗo bamum tan ummi ɗo e Sylla jong bamum tan jibina ɗo gasi ni foti haal Pulaar Fuutatooro ko ngulotono ɗo ma e tawi ko Alaji Umarou Fouti watto aduna o fof ha laaɓi Fuutatooro halwar nene mum bamum fo ɗon halwar Serigne Ceneba bamum jeeya ko jeeya nene mum jeeya toɓe Podor Fuutatooro onon ko maayi toon ɗon gulla aduna o fof no roye e moon ina ñemtina on ina yooɗa on joglen woy joglen woy woy mi jonna woy kayno moƴoɓe ni ɗum woni kono oɗon jooɗi ko ponnoɗon dañde on dañani ko ponnoɗon haalde on kaalani ko ponnoɗon yaade on jahani ko ponnoɗon yiide on yiyani on nanani denɗam Tidiani an o yenen haal Pulaar nde en malama tawde en mayata dimanche en mayata feet oɗon gandi kay ɗum ko mallol enen kayɗen maayi dimanche ene maayi feet onon waƴata on windude lettre uji nawa radio Sénégal waƴata on wadde mana télé délégation ngaji nawa radio Sénégal waƴata on kalnen député ji men ɗi e ministére uji men ɗi yen daña haqqe men e radio he eɓoni Tidiani an ko joom diplôme ko joɓeteɗo suusa woppude ñande fof liggey mum on haala ɗemgal Pulaar Sile Ndiaye suusa ɗum wadde Boubacar Ba suusa ɗum wadde koɓe liggotoɓe ɓe dofaten koko joɓe jeeya Tidiani an ko fawanta on guila joni wona yecci hanki ko émission dimat wona heccitawel ko émission mo wadda mana Sile Boubacar wona fawanta on ɗo ko émission mo wadda Guédé wona fawanta on émission mo wadda Podor hol nellomo toon kanko neli hoole makko e katantago e bo mbaɗe délégation ngaji on ko mawɗon e bo mbinde lettuji on ko mbawɗon e bo député ji men yo kal e bo ministére uji mon yo kal ɗemgal men ma yi en jaɓama ɓe jaaɗo fof jaɓɓi ɗon so ñantadima yimɓe ɓe oɗon faɗɗat ɗumen so tawi on jangguide yimɓe ɓe guɗano so jangguide yimɓe ɓe guɗano ko onon daɗi yimɓe fof guɗano so janggi Faraji yimɓe fof onon daɗi Faraji so janggi Arab yimɓe fof onon daɗi Arab so ñantudima yimɓe yimɓe fof onon faɗɗat kala ɗo jooɗi on wiyata ko haal Pulaar en ni nana oɗon ganda ɗo haala kala Allah inanjo onon ha on ganda koye mum on jiiɗa koye mum kono woni kasuji ɓe ngar o kam mawɗo o
mimi bandiraɓam assalamu aleykum ko haji mawɗo yo hilnu bisimilla janga kontaan bu nekk yàlla janga kontaan de léegi nga kontaan bu nekk yàlla jamane bugga sa bopp dangay wax sa lammin toppa sa aada gannaaw toppa yàlla na nga toppa sa aada wax sa lammin jamane fii kaweer la ku mu neex ku mu nakkat lébu yi ñoo moom fii waaye tukulóor faloonu fii député fii ministre nekk na fii délégué de quartier nekk na fii imaamu jakk nekk na fii imaamu mbootaay nekk na fii maanaam borom daayira waaye lébu yi ñoo moom fii premier raciste tukulóor yi ñoo gën a raciste lu tax parce que première dikk tukulóor mi ngi dalee ci fanay boo jógee Dagana dangay dem ba xul nga dem njëyir ba door a dem fanay dikk tukulóor commencé nga lakk tukulóor ba yaa ngi dem fu ñu wax dem ak gàj doo fa gis limaamu jakk bu sant Ndooy de doo fa gis limaamu jakk bu sant Juuf de doo fa gis limaamu jakk bu sant Ndooy wala Juuf wala Ngom amul ay tukulóor ñoo fa nekk kon nag tukulóor yi nekk fii wolof yi nekk fii doy na nañu wax ñu wolof ñu wax ñu lakk wolof waaye tukulóor yi nekk fii waay nañu lakk tukulóor li laa wax de sama bot kawe li laa wax moo seet waaw li laa wax de et je me répète jusqu'à présidence de la République je me répète toujours de parler en pulaar oui je dis bien mbiɗa haalano on bandiraɓe keɗodiren ko kalɗoɗon ko keɗodire so tawi a yiiɗi janggo e jaam gueɗe ɗiɗi fof ina wona sa a yiiɗi wiyoyde Mamoudou Dia wi nan no mbimi ni kalɗa no mbimi ni je crois bien que le président de la République monsieur Abdou Diouf a bien compris il a fait un ministre spécial pour l'alphabétique des langues nationales donc il a compris que tout le monde est même pied égalité citoyen sénégalais oui o waɗi ministére spécial mana yo jogo alphabétique pour langue nationale ɗemde jeegom kaaloje ɗe kanko waɗi comprendre wonde yimɓeɓe fode leydi he kono racisme ɗum ƴeeŋi na toon e jamaji moɗon kalton ko wolof na toon jumaji mon kalon wolof na toon nder galleji mon kalon wolof mani pulaar haalte ha e nder galleji onon mbaɗi yimɓe way mani ɓuuri mbimi welde mbimi mani holko ɓuuri welde onon kon mbimi mbimi onon kaltan mbimi ƴemde fof loori gerte fof puti yimɓe kaali ha mayi jingue ha mayi ko fuuɗan ko mbiyanam amti kaɗa famno ko leydi fayi so fayi leydi noon tawde ka famno ana yadade ko kaleten ko mana gueɗe ɗiɗi ina hen gueɗe ɗiɗi ina e ko kaleten ko sino ɗe jaafoɗe saabi Allah keɗon ɗe kam seeɗa so on jaaɓi ministére sappo ina moƴƴi gueɗe woni ministére sappo ne moƴƴi mboɗo yanana somi waɗi communiqué radio mbiɗo waɗa batu wiyata foof maaro kono hewɓe ma ngat somi waɗi communiqué radio mbiɗo waɗa mawlud hewɓe ma ngat ɗiɗo fof ma ngat ma guiɗo ar heeɗade welto ma gaño ar nande ko yiiɗa daña contrôle ɗum mbiɗa andi ɗum je sais bien saabu ko ɗum waɗi martaba waɗiya ɓeeyade dow ɓurɗo hen añede contraire fof on ɓuuri yonte to banggue Allah il faut comme rendre ça ina min tindanama ɗumin minta sappo ketten hen jeel ganden ko jigui ɗen kono moƴƴi kono noon so ɓuranno e beccam ko mami halan hol ɗum fasnode ɗemgal ngal fasnode leñol ngol jangge pulaar kaale pulaar mbinde pulaar jangguine ɓiɓe mon pulaar jangguine reɓe mon pulaar yo reɓe mon suuro beele ne jibina barke lomtotoɓe leydi janggo debbo woto yami yahani jooɗomi jooɗima deƴƴi mi deƴƴi wanmi waɗi woto wanmi woppi
jibina coyneteɗo ummane jaɓɓe ɓe haayo so yettima wertane so haali heɗane so ummima ke ne wooda ko waɗana debbo won wanmi waɗa min teyi woto ya min teyi ha ɗo mi haaɗat jooɗo mi jooɗaki a wiya ka jibinta kono a jibinat tato rema dañata ayna jofnata ɗanno jaajota mais woy oɗon goni mawɓe jama oɗon goni mawɓe juma oɗon goni mawɓe jama oɗon goni mawɓe jumaji Allah ina ardini on oɗon goni awdi l'islam oɗon goni awdi lawol tijani on tidda on mata kuruna juuti kufnana towi somtine jooɗi sa noddini yimɓe keɗo sa kuɗɗi yimɓe keɗo sa janggi yimɓe keɗo a tinta mata ngara jama mbiyan noon wonde ko wonɗo ɓiyam waɗi he perom fe janggoyɗe mbaɗoya inde aɗa innoya deedaɗo aɗa ha noddoya jama aɗa noddoya yimɓe jama yo ngar mballuma innu deedaɗo galle ma jaha bawɗe buubaji musique ñalla e damal galle ma guila suba ha nangue muɗum mawlud wattake ñalaɗo yimitake ɓiɗɗo deedaɗo ni inne damal galle ma aɗa woni mawɗo jama taw ko an woni village jama walla éliman jama walla nayibou jama ngara jama aɗa waɗa yimɓe birdugol aɗa waɗa yimɓe noddingol aɗa waɗa yimɓe kalgol taw mana ha joni aɗa inna ɓiɗɗo deedaɗo damal galle ma bawɗe buubaji musique ñalla guila damal galle ma guila suba ha hiira ndema kala ko joguinoɗa mbaɗa hen dewgal huume ɓiɗɗo tarmuɗo naati galle ma malaka yurmede wonta nan galle ma duwa wonta ɗon duwi jaaɓe mi anda musiba keɓɗum joni o mi anda bone keɓɗum aɗa andi kay musiba keɓɗo mo ko deeɗa nane galle ma keɓɓete har mum nane galle ma aɗa weela aɗa jaɓi oɗon kuccite ɗum ɗo bandiraɓe hay goto haalta ceerno fo jooɗiɗon haalani yimɓe babam wi talam wi ceerno fo jooɗiɗon haalani yimɓe woppa diine l'islam woppa mana juule woppa koore woppa sakkuɗe woppa mudduɗe woppa ndewe Allah woppa jokke enɗam woppa jokke enɗam mon mballodire koreji mon woppa toppitɗe leydi mon woppa jamtinanuɗe lamɓe mon ndewe Allah keɗon andude mon ceerno woppa ɗum fof ha laaɓa haala nodnan baba mi tano mi so ɗum ala faye lawol tijani jowre nde Cheikh Tidiane wini Cheikh Tidiane wini fenana tak Cheikh Tidiane beele ma rennani hunde waɗa posum ko ɗum woni ceerno ceerno yo kala yimɓe taw ko Allah wi an Cheikh Tidiane wiide ko Allah wi ɗefo kalni yimɓe ko Allah wi taw Cheikh Tidiane ala ko wi sowona ko Allah wi إذا سمعتم شيئا عني فزنوه بميزان الشرع وإن وافق فخذوه وإن خالف فاتركوه Cheikh Tidiane wi kala ko nanɗon wiyami haali bala sariya kala ko hawde sariya ƴette ko Allah haali e nelaɗo min komi neɗɗo no monni kala ko hawlani sariya goppe oɗon jooɗo on pena Cheikh Tidiane wi Cheikh Tidiane wi Cheikh Tidiane wi Cheikh Tidiane suusi wiide almu ɓam fof mami nawa aljanna e alay sago tan elle ko Cheikh Tidiane jeeyi aljanna nde aljanna ma hedene Cheikh Tidiane tawa mbolo dawnino alarba hol mbiɗon hokke Allah sacci mom hol mbiɗon o mani Allah manani looni ndemo ƴogani ɗum nde Allah mahada aljanna mum nde Cheikh Tidiane jibinan Cheikh Tidiane tawat nde Allah mahada aljanna mum nde nelaɗo Allah mahani hen tawat ko kañum malakaji mum pewni nelaɗo Allah jeeya aljanna nelaɗo Allah mbimi jeeya aljanna Cheikh Tidiane jeeya aljanna Abdou Gadi Selami jeeya aljanna ala ko waɗi heddiɓe Samba en Demba en won jeeɓen aljanna Allah wiye Samba walla Demba oɗon tamminiɓe tan kulali mbiye Allah wi yimɓe nano ko Allah wi ko fofta bisimillahi jamma men o keɗe ɗe holko woni jammen o Allah tabaraka wa taala hoddiri nelaɗo Allah fota hen kaari hande anen so yalti alom taw gam alom taw ko wondima e makko yo won ɗon yo wal ɗon so yalti alom taw ko bam alom an ko wondima e lam makko laamiɓe ɓe kaɗani hen juude kaɗani hen wirdude holko hande wonno ñalawma alkamis gonno ko jama aljuma wona samedi wona dimanche wona fête kono noon ko jamma leydi duuɗi ɗaɗi jamma mawɗo e jammaji l'islam ɓurɗo moƴƴude e ujunere lewru eɗen ɗo police nanɗa alkaali ne wirto en ɗo o rondo nanɗo wirto en sandama nanɗo wirto hay permis toti en jogati eɗen nen jogui eɗen mbaɗi réunion e voie publique mbeddo on jeeya ɗum damal galle men ngal ɓurani métere koto ko jeyɗen hen heddi ko mbeddo Bour Dieng eɗen ɗon jooɗi eɗen kaala ko welen eɗen kalde bandiraɓe men eɗen kaala nandiɗen eɗen jala eɗen belto eɗen sokki eɗen nana gandal eɗen nana ko nafata wona ko Allah waɗi noon laamu woppi en eɗen ndewi so alka tawi en ɗo joni wi puute dañ puutat mi anda onon de kon min gami na tata min gay ɗon way toon ni ko ni de way ewoy ewoy si tu veux être un bon citoyen il faut respecter la loi goɗɗo wi kam heccankiɗo galle sari to ceerno mboɗo ñaguima duwaw mi ko jiɗɗa a ñawata ko Allah duwaw noon no sagguide o bisimilla min ñaguima duwaw mbimi ko woni o heccankiɓe tami sama mbimi ko mbaɗɗa minen fewde min tami saka min gaari ɗo o wima mbimin cikkanomi ramas jeygune yaya tan ne jeeri gamiɗoɗa he o ala ko ramas mbimi ko ɗum woni o won kayit manquila noon mbimi ya yiilo kayit o ɗum ɓuuri joni ɗo
somin duwani mama janggo na dañan kaydo arami segadi ɓawo janggo e bo ya yilo kaydo so yilite ko police ya yilo so yilite ko tribunal ya yilo so yilite ko ministére de l'intérieur ya yilo ko ɗum joƴƴiniɓe ɗo ɓe pewne kayitaji ɗe tottuma ɓuuri joɗaden rami señen foti suuɗo sa duwanama hande ne janggo ko ɗaɗami sama a waɗa yimɓe duwa tan to men kono sa heeɓi kayɗo waɗa posan wiyama ne yalti kayɗo wi nani a wopet ceerno arami sa kaccidi wa e leydi ndi onon on jettata Allah ene laaɗum won nanani kewi Mali ko won nanani kewi Congo ko won nanani kewi Cameroun ko won nanani ko kewi to Saddam Hussein wona juuɗe Saddam Hussein wona arab kañumen makka mbaddi keeru wona ko tandaɓe nelaɗal ujunnaje temedere waliyu Allah joom laaɓi en ina e Bagdad e capital makko e Abdoul Qadir Seylani ɗon ubba l'imam Junayd ɗon ubba surtout sigɗi ɗon ubba waliyaɓe Allah mawɓe joom laaɓi en ubba koye bondat ko leydi ndi ganduɗa sarifaɓe fof manam toon gonɗo nde Allah welano libdi hen hunde hol paliɗo enen min jetten Allah tawi ko maɗum Fuuti ɗo jibina Alaji Malik ɗo jibina Serigne Bamba ɗo jibina Serigne Thiénaba ɗo jibina Serigne Ndiassane ɗo jibina Limamullahi ɗo jibina ɓeɗo gandu ɗon ɓeɗo mbattidi ɓeɗo peeñi boowal ceerno Mamoudou Bara ɗo jibina Alaji Mamadou Sayd ɗo jibina ceerno Hammed Baba Talla ɗo jibina ceerno Tillere mana ha joni ceerno Yerbal ko ɗo jibina Alaji Amadou Moukhtar Sakho ɗo jibina ceerno Hamidou Diatar ɗo jibina Alaji Mamadou Zeynuddin ɗo jibina Alaji Demba Hawa ɗo jibina mana ha joni ceerno Demba Dikko ɗo cikkiti ɗo jibina waliyaɓe Allah foɓɓini ɗo jibina ɗo guuri ɗo mawni ɗo ndesi ɗo jibini ɗo jangi ɗo jangini ɗo maayi ɗo ubba Allah hoyno so andi leydi non impossible Allah hoyno so andi leydi mukko kala e moɗon joguiɗo ɗo inde wacci waɗa Samba walla Demba so neɗɗo ƴeewi inde deftere tawata joomum Mouhamadou walla Amadou walla Abdoulaye walla Harouna walla Mamadou walla Mamoudou ono fof tout kala e meɗen arɓe ɗo wona wassanade Allah e nelan ko nelaɗo Allah haalno nde wi tawi ko ya waɗo jiyaade oto dañan noon sabama oto jaata e leydi soɓe timmi worɓe temedere capanɗe jeenayo mabɓe ko ɓiɓɓe lawol kalɗo ɓe timmi temedere hen capanɗe jeenayo jeenayo ko ɓiɓɓe lawol kalɗo ɓe timmi temedere capanɗe jeeɗiɗi nayi mabɓe ko waliyaɓe Allah sono gandi koye men so ganduɗa kalɗo ɓe timmi temedere jeeɗiɗi nayi mabɓe ɓalli mumen no kalmi janngol kala memɗo ɗumen ɓanndu harmi janngol calmidirɗo mumen ko noon kalɗo mumen ko noon en gandano koye men putanen ɗo e meɗen mais Allah sali wirni ɗum beele ma teddin yimɓeɓe fof so Allah winama tan ko kaari yaa toon tan tambinoya hoore ma kono noon Allah wirni ɗum ko yimɓeɓe fo pinnata ha subaka mbirtoɗaade wiya wona o coolo kay taw noon ko on jaa jettoɗa duttoɗa to taw ko on a anda ɓinguel ma ɓurɗa anje gaɗa he ɓurɗa hutade nde pinɗa fo yiɗa yiɗi ɓinguel ngel e lawana jibini walla dili fof piya walla dokka cukalon fof goppa ngel tawa jamma fof kanngel e walyaɓe Allah ɓe juntototo ha e dar bakkat ma an e yumma guel e bamma guel fof kanngel ƴettata ngel addora arsike moɗon taw ko nduwiɗon fof to noon an kanngel jaɓatan a anda tin seppa omon ɗo e nder galle o pottata e lawol aɗa wiya wona ɓe nanɗo yutawol maridu wol murid waɗiyagal Allah ɓurgal mawnude mbiyeɗen e hadis tuggi koye nelaɗo Allah haali koto Cheikh Tidiane ɗo mana gongal ngal tuggi koye baba Adama ko callalal ceerno ha yettima nen asara piɗi ñande wutoyde mana buudu balla yutawol maridu wol murid ina hokke ɗum ceerno ina hokke ɗum mbaɗowo cokki ina hokke ɗum mbaɗowo dam ina hokke ciwowo katti ina hokke ciwowo cerso ina hokke manani ha joni mbaɗowo wuuri ina hokke jarowo sangara ina hokke gonɗo biru ina hokke gonɗo baɗɗo pantalon ina hokke baɗɗo dongoni ina hokke baɗɗo caleçon ina hokke penowo ina hokke gujjo ina hokke say tawde wi la ilaha illa no hokke waktu joyi ina hannde a jabama dia wuli nan fadala ɓe yadillah min koye jungal donc mon fof yo jogo jorto moƴƴo e sehi mum koddi ɗum wi hawnaki ko o ñagotoɗen Allah duwaw mawɓe men ɓe yo Allah jaabo moƴƴere fande men ñagotoɗen Allah mawɓe meɗen diine l'islam ɓe guurɗo hen yalla ɓeydan ɗum balɗe juuɗe hokka batten moƴƴe hokka ɗum ko ronti ɗum ko umme keeci mum ñagotoɗen Allah sagataɓe men yalla moƴƴin sagadagal mon fof ko likkoro yalla waɗan ɗum hen barke kala ɗo hucci e kala ɗo heedi haɗo ko wuuri watta ñande fof o daña ha nakki tan ka galle mum walla potton hokkuma temedere tawa ñande hen ma nan dañi ko heewi sukaɓe meɗen ɓe jiɗɗo hen gandal yo Allah hokku ɗum janggowo hen parési janggowo hen arabe yo Allah hokku ɗum wawde janggowo hen qur'an yo Allah hokku ɗum wawde jiɗɗo hen manam guurdam cellal yo Allah hokku ɗum ina jogui jiɗɗo hen debbo yo Allah hokku ɗum jiɗɗo e meɗen manam woni miijo muɗum ko dañde debbo yo Allah newnan ɗum debbo gonɗo ɗo ina yiiɗi dañde gorko yo Allah newnan ɗum jiɗɗo ɗo gandal yo Allah newnan ɗum gadduɗo radio cellal yo Allah hokku ɗum jaam gadduɗo bata